Ngol siwlagol fuɗɗiti e noga e goho lewru ƴaɓɓirndu. Sukaɓe 300 no kañum e janguinoɓe 12 no jiwtama e diwal Niger e suudu janguinirdu catholique en. Balɗe tati fade ɗum noga e joyon woɓɓe ciwlama e diwal Kebbi e banggue rewo hirnangue Nigeria. Saabe ngol diwtagol horejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu wawali hawrude e batu fedde dental leyɗe noga Juin gaɗuɗo to Afrique du Sud. Fade on alhaali waɗude horejo Amerique Donald Trump ana tufi Nigeria guite saabe e wi makko tumade ardiɓe leydi ndi wayde renude yimɓe diina chrétien en e kippanɗe fedde kuliyankore état islamique. Tumeɗe hertoriɓe hewɓe ndenagu Nigeria kolliti ngana gonga e wi mabɓe ko pelle bandije gondi waɗude ɗe kippanɗe kewɗe fewde e civil en ko laati sababu mayde temeɗe yimɓe e nde hitande. E on saha jatin ardiɗo dawlaji dentude Amerique o nantinino neldude konu ngam haɓude e ɓe waɗu boneɓe hunde ko Donald Trump waɗi e ɗe balɗe. Jamma aljumare ƴaɓɓine nde konu laaɗe Amerique weddike bombuje e nokkuje kewɗe e diwal Sokoto ɗo état islamique hoɗi tafon andaka adadu mayɓe. E wi horeɓe Nigeria ɗe kippanɗe gaɗi e dow gollidal mabɓe Amerique ɓe kolliti anniya jokkude ngal gollidal ngam sembide ndenago ɓiɓɓe leydi ndi.